فيندن ميدن جيك بيري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويحرم عليه الكذب والغيبة والنميمة والكبر والعجب والرياء والسمعة والحسد ورؤية الفضل على الغير والحمز واللمز والعبث والسخرية والزنا والنظر إلى الأجنبية إلى آخر إلى ويحرم عليه en harmi e dow killifaat alkazib haalde fenaandi fenaandi woni jangtoraade huunde taw woraani hon noon taw kadi ke yeeso weleede taw ke teydi neɗɗo so jangtiima huunde taw no jangtiri ni woraani noon kono noon taw o welaaka taw ko noon o fiɓirno o sikanno ko noon woori ɗum noon waawi wiyeede juumri kono noon somo anndi woraani noon o welaama kadi o haaldi noon ɗum noon woni fenaandi ɗum noon ko ɗum huunde harmunde e to baŋnge sharia eyi fenaandi fof kam kala no woyi waade ko huunde harmunde ene woodi tan noon fenaandi ɗo dagnetee tawa neɗɗo o haala fenaandi ngam haa o jokka enɗam hakkunde yimɓe ɗon fenaandi en dagoo ɗon walla kadi fenaandi o haala ko woodaani kono noon taw ko waɗima haalde ko woodaani ngam sowde fittaande omo hanndi so haali goongo tan fittaande ene waawi faataade heen ene waawi tilfaade heen ɗon de kam fende ɗon nde ko ɗum hunde waɗɗinde kono noon so tii kam wonaa e ɗiɗo mbaddiiji e fenaande kam ko ɗum hunde harmunde e to baŋnge sharia wal ghibatu ñoore kañum woni jangtaade ayibaaji neɗɗo jangtaade ayibaaji gonɗi e neɗɗo taw neɗɗo yiɗaa jangtee taw ko jangti noon ko jangtotoo ko taw ko ɗum hunde woodnde taw ɗum neɗɗo e zaati imma taw o jangtii ke taweede neɗɗo walla kadi ke luuteede ɗum noon kadi ko ɗum hunde harmunde e to baŋnge sharia a wonnamimatu saskinde woni renndinde yimɓe neɗɗo o ƴetta kabar o nowan ɗum neɗɗo goɗɗo kaari de wiima ni kaari waɗiima ni kaari ko ɗum ɗo wi haa hakkunde yimɓe ɗiɗi ɓe jiiɓoo eyi ɗum ɗon ko ɗum hunde harmunde e to baŋnge sharia sabi neɗɗo kala ko mbo haal moƴƴi ko haal ko en jokka hakkunde yimɓe ko en fewnda hakkunde yimɓe ko en moƴƴin hakkunde yimɓe ɗum ɗon woni ko foti wonde eyi en kaalino ñoore en mbiyini ko ɗum hunde harmunde kadi ñoore kadi en waawi dagaade e dow ɗiɗo mbaadeeji taw kaala e ayibaaji neɗɗo taw ngam rentinde neɗɗo goɗɗo tan haala oɗo o wonaa nuunɗuɗo ngam haa yimɓe ɓe ngannda kanko de kam o wonaa nuunɗuɗo pour mbaawa dadde e bone jamfooji makko ɗum noon en sella mbiyaa noon neɗɗo walla ni kadi taw neɗɗo koko yiɗi gollondirde e makko ko ar disnaadom en sella kaala fodde ellaaji gonɗi ɗi e neɗɗo so tii ngoɗo yeeso kam ɗum ɗon wontaa ñooti walla oɗo neɗɗo ko baɗoo bonande o suuɗaaki e ko waɗata ko on ne kadi haalde ayibaaji gonɗi e makko ɗi kadi ɗum noon kadi wontaa ñoode eyi kibru ne mawnikindaari ɗum noon kadi ko ɗum hunde harmunde mawnikindaari woni fawde hoore muɗum ɗo Allah fawaani ɗum noon woni mawkindaade taw neɗɗo o mawnaani kono noon o wii o mawnina hoore makko ɗum noon ko ɗum hunde harmunde eyi wol ujbu kadi e hawataade woni neɗɗo hannde o golla golle moƴƴe o yiito ɓural makko e moƴƴere nde gollata nde taw ko dewowo Allah yeru walla ko baɗowo de geɗe ɗi ngannduɗaa de Allah ne yiɗi ɗum o fiɓtan o ƴetta hoore makko hannde o fiɓ wonan tagore Allah nde fof ko kanko ɓuri haa o watti yiitaade golle makko ɗe ɗum noon woni hawtaade eyi ɗum ɗon kadi ko ɗum hunde harmunde wonno neɗɗo so hawtima tan hawtaade nden noon koko bonnata golle makko moƴƴe ɗen ɗon eyi wordi yaw e hollirde yeengo woni hollirde neɗɗo golla moƴƴere mbasa gollirde sabi Allah golla haa yimɓe ɓe njiima nde wonno neɗɗo kala komo golla wiyaaka yo gollir sabi Allah fa'budillaha mukhlisan lahu din wo sumaa e nantol
neɗɗo o golla moƴƴere taw ala ko gollirɗum sona ha yimɓe nanamba. Riya o kañum woni ha am golla moƴƴere yo yimɓeɓe jimba, sum'atu am golla moƴƴere yo yimɓeɓe nanba, nan kaaride kam ko neɗɗo cakkoroɗo, kaaride kam ko neɗɗo dewowo Allah, kaaride kam ko ni o wayi. ɗen gueɗe fof ko ɗum gueɗe kaɗaɗe e to banggue sharia. wal hasad hasidagal kadi ko ɗum hunde harmude. Allah waɗan neɗɗo moƴƴere mbasa handindom e moƴƴere nden ɗon, on mbiya a hanin taw Allah rokkanima nde ɗo moƴƴere, yo Allah ittu moƴƴere nde. ɗum noon kadi ko ɗum hunde harmude nde wonno ko ɗum wasti jabde Allah walla jaɓande Allah e golle muɗum. wo ru'yatul wal bughdu e añde neɗɗo joni o hucci e julɗo tan o aña ɗum taw o yiɗa oɗo neɗɗo tan. eyyi ɗum noon kadi ko ɗum hunde harmude neɗɗo, saabi en kalino hanki haskom añ ko golle neɗɗo o foti añde kono zati neɗɗo fotani añde zati neɗɗo. eyyi wo ru'yatul fadli e yitande nde ɓuural alal gayri e dow neɗɗo goɗɗo. woni neɗɗo goɗɗo tan kollama ko an ɓuurimo, so ɓuural hay goto anda, ɓuural ko hunde wirnede. aɗa wawi taw ɗo e aduna ko an ɓuurimo eko feeñi ko, taw noon ko suuɗi ko to banggue Allah, taw an biteɗo ko an ɓuuri, taw a wona haydara to banggue Allah. o e neɗɗo biteɗo ko neɗɗil, taw ko on tigui woni neɗɗo mawɗo, woni neɗɗo timmuɗo, woni neɗɗo tedduɗo, woni neɗɗo keftinaɗo to banggue Allah. ɗum waɗi wadde neɗɗo o woto foto ɓuural e dow neɗɗo goɗɗo jarani ko min ɓuuri kaari. haade a anda holko pesata to banggue Allah, a anda kankone kadi holko pesata to banggue Allah, woto wi ko an ɓuurimo. eyyi wal hamzu ɓinde wal lamsu e ŋobde. neɗɗo joni gona e famɗinde neɗɗo taw ko peɗelli kalduɗa, lamsu ne aɗa holla an de a weltaki e oɗo taw ko toni jofriɗa. nden noon gueɗe fof ko ɗum gueɗe karmuɗe. wala abas fijidare, neɗɗo jooɗo tan en fijido o gollo golle ɗi ganduɗa ɗe taw ɗum ɗo nafta hay hunde e gurdam makka, nafoytama kadi lahar makka. wadde o ƴettata makko o waɗa ɗum e ko nafoyta e gurdam, kadi nafoyta e lahar kadi o dañira hen aduna, o dañira hen baraji. ɗum ɗon kadi ƴettude nde ta muɗum weddo e ɗum ɗon ko ɗum hunde harmude nde wonno neɗɗo o fotani ƴettude ta makko tan o waɗa ɗum e ko nafta. o foti gollirde ta makko kay imma ko en naf ɓandu makko ndu, woni o foftin ɓandu makko ndu. so tawi kam wona ɗum o ƴettata makko o waɗa ɗum ko en naf e gurdam makko. so tawi kam wona ɗum o hutorota makko ko en nafta to banggue lahar makko. eyyi neɗɗo ko ɗeɗo gueɗe tati wiya yo waɗ tamba Allah tottimo. wadde fijidare nde ɗum noon ko ɗum hunde harmude. a suhriya jalkirti neɗɗo woni sefirti ɗum bi mana famɗinde neɗɗo tan, imma pamɗina neɗɗo e to banggue konngol, pamɗina neɗɗo e to banggue geste, pamɗina neɗɗo e to banggue bindol, pamɗina neɗɗo e kala sifano mbawɗa famɗinirdomo, imma ke zati makko pamɗinɗama cifɗa e makko tan ellaji, walla pamɗinɗama ke ɓornanteri makko, walla pamɗinirɗama ke daba makko, walla pamɗinirɗama ke galle makko, walla pamɗinirɗama ke jeyanteri makko. kala ko mbawɗa haalde ko en famɗin ustu neɗɗo tan, ɗum noon ko ɗum hunde harmude e to banggue sharia. zina kadi ko ɗum hunde harmude. won nasar e ƴewde nde ilal ajnabiya, faade e debbo jananinki, faade e debbo mo ganduɗa o resani ɗum, te kadi dewgal ene wawi dagade hakkude makko e on tawa ɓe jiidani ha ɓaadi. wiyete ko jananinki debbo mba resani, taw to banggue sharia harminani dewgal won hakkude ma e on ɗon, ko on ɗon wiyete jananinki. wadde neɗɗo noon o ƴeew on ɗon, ɗum noon kadi ko ɗum hunde harmude nde wonno ko mbiyano yitere makko nde woto ƴewdu ɗum faade e ko Allah en harmin ɗum ɗon. watta lazus e dahmitade, won weltinde ɓernde muɗum bi kalamiha e heɗade haal on, abo heɗo haal on ɗum dañi hen dahami. ɗum noon fof ko ɗum hunde harmude. musidɗo aɗa ñaaga nde mbasta yejjirde wadde abonné e chaîne amen YouTube, bel so vidéo jamin goɗɗi kesi ngari mbawa yettadom.